en puddorima inde geno jombade bawɗe joom yurmede heeride yurmede huftidinde kaadirowo kala ko ina on waɗi wonta laato ittuɗo e gota ko muɗum haaja ko ballal tagɗo windere fay fof ko hoddir mum en juuli e ɓurɗo ɓurnaɓe ciwaɗo ɓurɓe kala tagu no ɓurti ɓurɓe haajade ɓurɗo ɓurnawo kala ɓurɓe dekki ɓuurde ɓurɓe tan ɓurnaɗo bajji aminata ko rasul abdoullahi ciɓaɗo windere timmode annabaɓe nulaɓe cogɗo bafal nuli annabaɓe nun ɗo e hoore mum ko adi nulal no honɗinde nulal luttorde jotto kisal sangal kisal satti gaddade yeeso gen tumade goto fof jadantude hoore mum en calmini dendagal bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe to mbawi wonde foof dow laara leydi ndi en gartiɗo e mbadi jewte meɗen oorel pulagu tawi hande gartuɗen koye mbadi hono golle gonaɗe e oɗo saaha woni jonɗe joɗiɗe e nder diwanuji leydi Mauritanie ko fate baylugol hono tippude e needi e jangde leydi Mauritanie tawi eɗen gandi nder ndiɗo mbadi to banggue golle ɗe ene moƴƴi yimɓe mbatten haqqillaji no fewi saabu hulde jeejeji gonɗi hen koye nder ndiɗon mbadi yewtere men nde yowitto saabu eɗen gandi e nder dosɗe on daɗɗude dosɗe leydi Mauritanie woni constitution leydi Mauritanie kuulal muɗum jeegoɓal waɗi hen ɗemɗe leydi Mauritanie ko arab pular soninke e wolof ɓe mbaɗi hen ɗemgal lawɗinagal ko arab ɗum ɗo noon firti ko ɗemɗe ɗe oɗo saaha e nder ndiɗo mbadi ɗi kalɗen e ngal ɗo kuulal jeegoɓal ene certi saabu ɗe ko ɗemɗe gendije tan mbiya kono lawɗinagal ngal woni la langue officielle ko arab e nder ndiɗo mbadi noon ene wayno koye dow ɗum ha joni yehete koye ɗum ɗon noon ɗeɗo jonɗe joɗade e nder diwanuji ɗi alay saago yimɓe mbatta haqqillaji no fewi saabu won jeejeji gonɗi hen tawi ɗiɗon jeejeji so yimɓe mbattan haqqillaji kadi ene wayno koko jogori bomde ɗumen walla firguidde ɗumen kadi taw ko jawta ummitade e nder mbadi hono kutorgol ɗemɗe meɗen gendije e nder leydi ndi saabu en jii wayloji kewɗi mbaɗama e nder tippude needi e jangde leydi Mauritanie kono ɗum ɗon ene wayno waylani haydara won noon no waɗirani fewani oɗo sahane hono laamiɗo hono Ahmed Ould Ghazouani wi ene haltida e ɓesgu leydi Mauritanie foof e nder ndiɗon mbadi tawi ko e jonɗe joɗotoɗe ñande 17 17 nogas e nogas e 1 lewru jolal woni lewru aroru ndu ujunnaje ɗiɗi e nogas e 1 e dow ɗum ɗon noon kala cimti jogorɗi waɗede ɗi ko toon jogori nawede deke noon alay saago mbatten haqqille no fewi e cimti baɗeteɗi ɗi cimti baɗeteɗi ɗi yimɓe poti wattude hen haqqille e ƴewde kala koene hawre hen yaha taw ko hunde nde ganduɗa naftore en taw wona janggo e jaam tongore en saabu no mbiɗen ni ene waɗi jeejeji e jeejeji ɗi ko wonde ɗemgal arab ngal eɗen gandi oɗo saaha ko kañum wifni e nder leydi ndi foof ko kañum woni jartude ɗemɗe dendagal ɗemɗe gonɗe hen e pina e gonɗe hen ɗe wayno ɗemgal ngal e pinal muɗum kañum jalɗi e banggueji ɗi kala e nder ndiɗon mbadi eɗen gandi ngal lawɗinama e dendagal gollorɗe tuggude konu laamu leydi Mauritanie ha e daɗɗude walla kutorɗe leydi ndi foof e banggueji ɗi kala ko ɗemgal ngal woni hen ko kañum hutorte eɗen gandi ɗemgal faraysa ngal e oɗo saaha woni koye sortede walla sortama ha laaɓi woni hankkadi ne wayno ko yaltinede leydi ndi joni noon gam wawde lawɗinde ɓeydade lawɗinde koɓe mbaɗata ko alay saago ɗoften ɓe e nder ndiɗon mbadi woni ɗofteɓe nder ndiɗon mbadi ko ɗiɗo ñalɗi baɗeteɗi ɓe kollira wonde ɗemɗe ɗe gendiji ɗe ne jogori nannede e tippude needi e jangde e leydi Mauritanie eɓe gandi ɗum ɗon ko hunde nde nderduɗen ko ɓooyi kadi ko hunde fuɗɗanode waɗede dartina tawi ko dartini ɗum ko hay sababu goto moƴƴo ala mo kolliraɗo sowona tan yiide nafoore nde e anje nafoore nde e dow ɗum ɗon noon eɗen moƴƴi mbatten haqqillaji kala eɗen ko erama kadi faade dendagal ɓeɗo tawtorteɓe ñalɗi ɗi nde mbattata haqqillaji tigui rigui ha tengte yimɓe meɗen tawtorteɓe toon ɓe yoɓe mbattu haqqillaji mabɓe ɓe paama wonde ɗum ɗo jeeje mawɗo mbaɗaɗo hen ko yidde lawɗinde koɓe mbaɗata ko woni ɗemgal arab ngal ɓeydade hokkude ɗum doole taw kadi ko enen foof wiya enen foof jaadi hen woni wiye ko enen foof jaadi hen ɗiɗo ñalɗi ko yaltata hen ko cimti jaltuji hen ɗi ko ɗin jogori lawɗi noyde koɓe jogori wadde ko ɗum ɗon noon alay saago enenne mbawen nannude hen ko jiɗɗen nannude ko tawa kadi ɗum ɗon wona ene firguitoya hen tawa waɗe koye mbadi lamdi labtudi taw kadi wona mbadi ndi ganduɗa wonko somoto hen goɗɗum taw ken pamani kala kene waɗe hen yataw eɗen gandi ko watte ko yataw eɗen paami ko wiyete ko
e dow ɗum ɗon eɗen gandi hono ñalɗi ɗi ma miijoji kewɗi jaltu hen miijoji ɗi caggal ɗum waɗe cimtol ngol ɗum woni rapport aji ko kañumen nawete toon e nder cimti ɗi alay saago ƴeewen tigui rigui ko windete hen ko to banggue ɗemɗe men ɗe saabu ɗemɗe men ɗe no birni en jogori nannede tippude neyde e jangde leydi ndi kono eɗen jogui hen kulhuli hono no mbiɗen ni yataw ala jeejeji ɗi noon kulhuli ɗi joguiɗen ɗi noon ko wonde ɗemɗe ɗe haade wonde ɗemɗe ɗoftoje tan tawa mbaɗirte hen tan ko ha lawɗina ɗemgal arab ngal saabu ɗemgal arab ngal jogori hokkede doole to banggue jangde nde enen noon wonno jiɗirɗen ɗum lelro ko ɗemɗe men ɗe yo pande e ɗemgal arab ngal lawɗine kañumen noon ɗemgal arab ngal lawɗinirani yo ɗemgal ngal waɗe kala diwan ɗo ɗemgal ɓurgal downude ɗon ngal yo ngal ardina ɗon guila e dadɗude laamu woni administration ko gollorto e golle muɗum e bindin diwan oɗon ɗemgal ɓurgal downude ɗon ngo yataw kañum windete ɗon kala ko wawi windede e nder ɗum ɗoji ko lawɗina e ko lawɗina yataw ko ɗemgal ngal ɗon ardinte ɗon e nder jangguin oɗon diwan ko ɗemgal ngal ɗon wonata ɗemgal gadanal e ɗemɗe keddiɗe ndewa hen tawa ɗemɗe keddiɗe kadi ne mbawi jangguirede noon wona ɗemɗe ɗimme e nder leydi ndi kala diwan noon jogo ɗemgal ngal ardini so ɗemgal ngal ɗon ardinama kadi kala daɗɗanke walla daɗɗinke gardeteɗo woni administrateur gardeteɗo ɗon yataw ene wawi ngal ɗon ɗemgal ene wawi ɗemgal gardinagal e oɗon diwan o ɗum ɗon ma wallu en e muccude yoga e caɗele ɗe ganduɗa eɗen guuri ɗum e nder diwanuji men saabu ko yimɓe ɓe ganduɗa kalata ɗemɗe meɗen ko ganda pine meɗen ko kañumen gaddete gardina hankkadine wonta kala gardinteɗo diwan yataw ne wawi ɗemgal ngal ɗon yataw ne andi pinal ngal ɗon ko taw ɗum ɗon ene waɗe e sarɗiji ɗi ganduɗa neɗɗo o gardinteɗo diwan walla neɗɗo gardinteɗo falde walla neɗɗo gardinteɗo nokku bawɗo wonde foof yataw omo wawi ngal ɗon ɗemgal diwan yankewal gardigal e oɗon diwan ɗum ɗon koye miijoji ɗi joguiɗen ko fati e nder ndiɗon mbadi kadi ɗemɗe men ɗe dokke hattan to banggue no mbiɗen ni tolnoji to banggue ko yadata hen ko wiyete des mesures d' accompagnement ko fati e ha wawa yettade ɗemgal arab ngal tuggude jangguinoɓe hebleteɓe tuggude kaɓirɗe gaddeteɗe tuggude dendagal gueɗe kene wawa dusde ɗum ha ɗe mbawa yettade ɗemgal arab ngal yettiɗo guila jangde lesre nde ha jangde hakkudere nde ha jangde dursu nde woni jangde jaaɓi hattirde ɗum ɗon ko gueɗe ɗe ganduɗa alay saago mbawen nannude ɗum e golle batteɗe caggal ɗum ɗon ko ɗemɗe men ɗe alay saago ɗe mbatta gollorede honon ɗemgal arab ngal wattirde gollorede ni honon ɗemgal français ngal gollorte ni taw ɗemgal so neɗɗo yalti ene tawi koye seeɗa fakuji muɗum yaari ko to banggue pular o alay saago taw ko pular on wawa rokkudemo golle mo wawa gollorade ɗum no hannirta ni hen tawa ɗum ene lawɗina eno no mbiruɗen ni tawa ne ittana gueɗal e nder leydi ndi no hannirta ni hen ko ɗum rokkata sembe e ɗemɗe men ɗe wawde jangguede no hannirta ni hen saabu so tawi woni ɗe mbawa rokkude golle ɗe mbawata hay goto susnata ɓesgu muɗum wawde janggude e ɗemɗe ɗe no hannirta ni hen eyi ɗum ɗon noon kulhuli meɗen noon ko ɗemɗe ɗe waɗe ɗon tan ɗemɗe ɗoftoje nanne wiyama tan nanne tippude neyde jangde tawa dokkaka hattan mumen dokkaka mbawkaji ɗoftaka tawa dokkaka joɓari fondi rokkede ndi taw kadi so jomum yaltoyi kadi janggo e jaam taw wawata gollorade ɗum ɗon ko kulhuli ɗi ganduɗa eɗen jogui e nder ko waɗete ko kadi eɗen gandi e oɗo saaha hono ɗemgal arab ngal ɓe jiiɗi ko nannude ɗum e nder tippude neyde e jangde tawa hankkadine dendagal ko wiyete des matières principal ko foti ɗum ɗo matiére uji gandal poɗɗi jangguede ɗi tawa ko mbatte koye arab tawa ɗum ɗon noon kadi ko ɓeydade libde en e ɓeydade libde ɓesguji meɗen won noon ko rokkude fartaŋe sukaɓe mabɓe sukaɓe safalɓe wawde arditade won noon goho so tawi ɓe janggata koye ɗemgal safrore nde ene wayno ɗon eɓe daɗi sukaɓe meɗen no wirani ko famɗi foof duuɓi 6 hono no anduɓe ɓe kaldi e dow ɗum ɗon noon
so tawi jomumen woni an o ko naɗɗo hande wawa ɗemgal arab ngal ma eto janngude taw oɗo ko ne wawi ɗemgal arab ngal kañum ene faama ko haalte ko fof janggat tan ko gandal ngal andi ɓeɗon mbawa fadde ɗum noon alay saago mbawen rokkude fartaŋe sukaɓe men ɓe mbawa janngude ɗemɗe meɗen taw janggat tan ko gandal ngal hono no ɓeeto jangguirta gandal ngal tan e nder ɗemɗe mumen ni nder ndiɗon mbaadi noon hankkadin en wayno sukaɓe leydi ndi fof dokke fartaŋe wawde fodde e tolno goto goto e hankkadin heddoto goto fof mo haqqille mum ɓuuri rokkude e mbawka mum ɓuuri rokkude emo gueno yeeɗi hankkadin ko on heɓata ko foti hebde ko tawa ala hen jinguere ala hen wawnere ala hen pawaɗo e dow heddiɓeɓe ala ɗemgal pawgal e dow keddiɗe ɗe taw ɗemgal hen foof ne hokka hatta mum ha timmi heddoto ko hankkadine koye darde ɓesgu mumen e darde ɗemgal ngal e nder mbaadi gonka leydi Mauritanie tawa ɗemɗe ɗe hankkadine gotal hen foof ene jogui hatta mum ha timmi ne jogui hono mbaadiji ɗi ganduɗa ene dokka ɗum wawde darade hono no fotiri ni eno hanniri ni e nder leydi ndi kadi wawde rokkude dendagal ko ɗemgal arab ngal walla ɗemgal Farayse rokkatno tawa ɗemɗe men ɗe en mbawi rokkude ɗum koye nder ndiɗon mbaadi jinnuɗen artirde haqqillaji yimɓe e wadde tan leƴƴande e nder ndiɗo mbaadi e andinde en wonde so yen battu haqqillaji e jeeje mawɗo mo ganduɗa cowmaɗo e ɗiɗo ñalɗi beete eɗen mbasa yande hen beete ɗemɗe men ɗe en mbawa darade e hebde foddeji mumen e nder leydi ndi hono no ɗemgal arab ngal yiɗira hebde fodde mum yiɗa tolnede ɗo taw ɗemɗe men ɗe en mbawa tolnade ɗon ɗum noon on calminama on beltanama e mbaadi kuptidindi en ko musidɗo moɗon guiɗo moɗon Mamadou Saydou Wone feydere pinal haldanno e moɗon ha lawol gongol so gueno newni